assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men wattore jeenayi. En jangini windande jeetaɓire nde, hande eɗen janga windande jeenaɓire. Hade men jangude noon ciftinen ko jangano ko ha gaynen naatenen jangde men inchallahu ta'ala. On ji ko ɗo windande nde yaranno mi wi noon deel zadeel ara zeyyin ɗeɗo nayi janguno ɗon. ɗum woni da mawɗo da tokoso, ɗo ko za mawɗo za tokoso, ɗo ko ra mawɗo ɗo ko ra tokoso, ɗo ko za mawɗo ɗo ko za tokoso. ko ɗum janguno ɗona ɗo ɗiggino. joni noon mbaɗen dani Allah walli en hankadi en keɓi alkule 11. hande noon oɗon janga harfeere ndeɗo. ay ndeɗo kayre ene waɗi ñawoje kadi ndeɗo kadi kayre woni ɗon aɗe nandi ɗum saabi ɗe jaadi lawol gotol. ay ɗo toɓɓani wiye sinara. ay ɗo wiyete ko shintoyɗo piccuɗo. ay aɓe nandi, kamɓe aɓe nandi wadde mbaɗen ɗo ceerungal hade men jiiɓade hen. on jiide joni noon ɗo tan jangata. so adima e bindol ko siñiiƴe, hakkunde bindol ko siñiiƴe, sara bindol noon ko ɗo mbiyatama sinara. ay ɗo mbiyatama sinara. alama wondi hay goto kadi mbiyama sinara. ndeka a faami wota ko siñiiƴe e sinara. so a faamiɗo tan kañum woni ga henne ko gotum. ay ɗo mbaɗɗa ni. ay ko siñiiƴi wonɗo. ay ko siñiiƴi wonɗo. ay ɗo ko sinara woni ɗo. ay ɗone ko sinara woni ɗo. wono kala wi woni meti windude noon ko ma waɗa tan pejjata ha mbawa windude. ay ɗo noon ko toɓɓe ɗe waɗi ha serti e makko. ay ko toɓɓe ɗe wiya shintoyɗo. hakkunde bindol wiya shintoyɗo. ay shintoyɗo. sara bindol wiya shintoyɗo wiya piccuɗo. ɗono wiya shintoyɗo o wiya piccuɗo. gasi wadde a faami arawande nde e hakkunde nandi inde shintoyɗo shintoyɗo. o sara eto seridima nandi inde shintoyɗo piccuɗo shintoyɗo piccuɗo. joni ɗo noon so adima e hakkunde nandi inde siñiiƴe siñiiƴe. ɗo e ɗo nandi inde sinara sinara. joni noon yaltani oɗo ma ay so mawɗo nani tokoso ma nani. gasi ɗo o haaɗi. ɗone ko ni mbatta ha gayna mbadda hen oɗo ha o wona ch. ay to ko sengel ni nani. ay
gasi ari ardi ɗo tan jannguɗa mbasa jiiɓade ɗo ko sa mawɗo ɗo ko sa tokoso wadde kala jiɗa tan oɗo waɗi ni arwande siñiƴe ɗo jannga baa siñiƴe ay ɗo ni ay ɗo keɓatamo ay ko hakkude wonno wiya siñiƴe baa siñiƴe ay woni hakkude ɗo woni wadde siñiƴe siñiƴe sinara sinara ay sinara nani o tan jannguɗa paama ɗum o goto jannguɗa mbasa woɗɗoyde o tan wiyete sinara gano so adima e so woni hakkude sara so serindima ɗone o goto jannguɗa ganda paama ɗum o goto mbawata certa e majjere muɗum gasi ari ardi nani o woni shintoyɗo piccuɗo ɗo so adima shintoyɗo hakkude bindol shintoyɗo sara bindol shintoyɗo piccuɗo o serindima shintoyɗo piccuɗo gasi kanƴe nandi ɗum saabi nawda laawol gotol ɗo woni s ɗo woni s ɗo woni sh ɗo woni sh ashhadu ɗo mbaaro haal ɗum ashhadu ɗo heɓoto nani min sharri ɗo heɓoto nani wadde ɗo henne on jii siñiije sinara sinara ɗo ko shintoyɗo piccuɗo shintoyɗo piccuɗo shintoyɗo piccuɗo shintoyɗo piccuɗo pulaar ma nani ɗo ko sa mawɗo sa tokoso ɗo ko cha mawɗo cha tokoso ari ardi ɗo tan janngata mbawa ceerta e alkulal sinara alkulal shintoyɗo piccuɗo ɗo ɗum wawete wonan kadi a seetiɗe kadi ɗiɗi kadi ɓeydima heen ɗiɗi ma ɓeydima nani ƴette kuɗi mon e karneji mon kadi mbañiɗon janngon ɗigga son koola koye mon ƴewɗon ko bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o siftina on ha mbawon an noon jiɗi jokkodirde e meɗen waɗa 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o gara kala indema yettode ma nanduɗa kadi an gonɗo heno mbaɗa alarba ma jingana jangde nde ballade so gofori on jarama jokke jokke o jokkata saabu ka jangowo wallu jangguinowomo woto fat ha wima wallumo ko an wallata connexion o jeeya courant o jeeya sa wallanimo o wawata waldema wadde ballitama ko ha malla hoorema yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañiɗon janggon ɗigga